bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe yoɓe mbimi e wimami caggal yettude Allah ko julde nuraɗo makko Muhammadu sallallahu taala alayhi wa sallam Muhammadu Badji Ahmed Abdoulaye kodda annabaɓe enen garti e Pulaar wi e ñalawma hande taw ko hoore biiri ina hawre 26 ɗiɗo biiru hitande ujunaji ɗe 22 ko musidɗo mon Basirou Ba gorko mbo Gurel Ɓot. Pulaar wi so tawi jungo inane dande ɗeɗɗere yawtani. Pulaar wi sannani mawɗo ina wi alhamdu andu o tamaka e goddum. Pulaar wi moro ko mori mi cuguli potani ina daɓɓuro hoore e jaggere genol. Pulaar wi so mbabba mayi ɗemmuɗe kam gasi. Pulaar wi so rawandu wofani ngurani laaji mum yaɓɓete. Pulaar wi mbo miiji genale ma ustu